en puɗɗorima inde gano joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftidinde kajorowo kala koni wono wode won tallato ittuɗo e gotago muɗum haaja ko ballal tagɗo windere fay foof e hoddir mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓade ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe haajade ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tan ko ɓurnaɗo bacci aminata koursuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe e nulaɓe cogɗo bafal nule annabagu nunduɗo e hoore mum ko adi nulal nondiɗo nulal ruttorde e jorto kisal sagar kisal satti gaddade yeeso geno tumade goto foof woƴa dandude hoore mum en calmini dendagal fulɓe e nanoɓe pular kala to mbawi wonde e nder duude baba adama hen ha tengti noon e fulɓe Mauritanie walla ɓaleɓe Mauritanie hono gonɗo lefol ngol pileten ɗo hen walla ngoɗo ayaw walla oɗo vidéo ɓuuri faade e ko ɓuuri tengtude ko ɓaleɓe Mauritanie so en mbi ɓaleɓe Mauritanie noon ene wayno tuggude ɓaleɓe hono hardineɓe ha te yetti sarkulleɓe ha yetti jolfuɓe ha yetti fulɓe ko onon kaldete ɗo hen e fawade e ko yettideɗo balɗe to banggue diwan Darel Barka walla commune Darel Barka kañum e commune Wul Birane e diwan muɗum en keeɓi ko ummi toon ummade e bandiraɓe meɗen hewɓe nelduɓe en ɓe jarama kamɓe foof e kuuɓal e namdade hol yiyande men hen ko ɗum jiɗɗen haalde ɗo hen sikki ala ko waɗi toon ko ene hawni e kadi ko namdal manggal ngal ganduɗa enen en galana en dañanani ɗum jaabol kadi en ɓe jokkodirɗen ɓe foof ala hen jogguiɗo jaabol labtugol ko faati hen woni hono SADAK baɗaɗo toon tawi SADAK o ko 313 nagge walla ngaari hirsa tawi hirsana wiya ko SADAK miskineɓe ene cakke miskineɓe holɓe en miskineɓe ɓaleɓe hardineɓe e fulɓe hoɗɓe ɗon e oɗon diwan tawi SADAK o en ganda to ummori en ganda kadi holko woni fandare mum tigui rigui haalaka wiya tan ko SADAK ene sakke beele SADAK cakketeɗo sinno ko SADAK mo ganduɗa ardi ko ɓeydare ardi ko ɓeydude miskineɓe beele wona ɓurno ko rokkude ɗumen nayi guurɗi ɗi jomumen jaaha ndewata hen arsukaji mumen walla tawi ko gayi jeeya ni kadditini hen kono so tawi woni koko hirsete goto foof heeɓa kettil mbete ɗum ɗon oɗon SADAK ko arde wallude ittude joote walla wallude miskineɓe wonɓe ɗon ɓe ɗum ko namdal ko wona ɗum ko eɗen gandi kureji meɗen safal ɓe waɗeɓe ɓe kodduɗen leydi ndi eɗen gandi ndereru mumen tew no mbayi yidde tew holno ittirta tew mbaguɗa fodde ni 113 gadda ala ko gaddata sona e ɓaleɓe yo ñam tew ɗum ene hawni ngal ɗon ko namdal manggal e ko wona ɗum ko limore nde 113 holko ɗum yahata 113 eɗen gandi ko limore nde ɗon ko yimɓe nelaɗo haɓanoɓe ñande badiri hamnoɓe ujunere kefeero pooli ɗumen e yimɓe luut kadi wiyanoma kadi poti ko 113 limore nde ene maaɓi ko heewi wonande ɗum wodani ko joom lasarade en ne gandi ko woni hen kono ko wawi wonde hen foof e nde ɗon yiyande kam firti ko 113 ɗe noddi ko poolgu noddi ko jimadi noddi ko fawade dow ɗum noon firti ko won ko waɗa won golle baɗaɗe ha gasi ɗum ɗo woni SADAK mumen tawi ko ɗum noon enen ɓaleɓe Mauritanie ɗen poti wattude hakkillaji fawade e caɗele ɗe gurɗen nder leydi Mauritanie fawade eko gonduɗen hen ko e ɗeɗo caɗele ɗe donɗen nder leydi Mauritanie fawade e ɗe ɗaweɗen e nder leydi ndi tuggude e lamantere ndi woni état o eɗen gandi en jiitaki hen koye meɗen
ko faate hay doggol hono jattugol sakket mo ganduɗa ko toɗɗaɓe e jagorɗe eɗen gandi no foti poɗɗen hen ko wona ɗum ko eto banggue hono daɗɗirdi laamu woni administration eɗen gandi no foti poɗɗen hen ko wona ɗum ko ken ɗawaɓe to banggue hay binditagol e nder leydi ndi eɗen kaɗa kayitaji ko wona ɗum ko to banggue jangde ɗemɗe meɗen keftinaka no hannirta ni hen en dañani jangde ɗemɗe men yo nanne no ɗemgal arab ngal ni ko wona ɗum ko to banggue pine men koko ɗawa e nder leydi ndi saabu en jii hay kalirde hay awoji kabrirɗi woni télévision ngaji ɗum ɗo foof en ngala hen gueɗal ko wona ɗum ko to banggue potal leƴƴi e nder leydi Mauritanie eɗen gandi ken ɗawaɓe to wona ɗum ko to banggue dartol meɗen eɗen gandi ko yaɓɓa e leydi hen momta ko wona ɗum ko eɗen gandi leydi ndi en mbaadi kuptidin to banggue ngaalu eɗen gandi ken ɗawaɓe joni noon ɗum ɗo foof ɗum ɗo foof ɓeeɗo ko ɗawi ko addani en ɗawede ɗum ɗo foof gadda ɗum ɗo ene dokka en yurmade en ɗum won ko deƴata e haqqille ɗum noon alay saago mbatten haqqillaji koye men ɓaɗe Mauritanie no wiyata pulaar wiyata won wima fayi won ittantama kara won même ma metto noon sa mayi ñamete neɗɗo en foti wattude haqqillaji kettel ngel dañata e oɗo SADAK addanma jiimede ɓiɓɓe ma jiime tane en jiime jaten jiime ha abada jiimadi ndi gonduɗen ndi yoni eɗen poti rentade wona ko neɗɗo hokka wona ko rani fof muuɗe wona ko neɗɗo hokka fof tan jagga hay sinno aɗa andi ɗum ɗo hennana ne warma walla ene nuskuma walla jarma taw ko ñalama goto haɗata te an hankkadi dina ɗon ha abada gurdam ma fof herƴi gurdam ma fof boni gurdam ɓiɓɓe ma ettane no mbiɗen en jaten ha kelti kelel ma tawa addi ɗum ko guelɗo kettel ngel ñamɗa ɗum ɗon neɗɗo eɗen poti rentade battude haqqillaji e koye meɗen so tawi ɗum wodi ko ɗum addi ɗum walla gueɗe baɗini hen kala ko baɗo waɗni hen mbiyen en jaafima koye wonti hen foof eɗen gandi kam wonko soomi hen saabu mere wuppani tuuba jamma wonko addi ɗeɗo gueɗe itti ɗumen to addi ɗum ha e nder meɗen ene te ko temetare sappo e tati ɗum wonko yahata eɗen gandi no kalduɗen ɗo ni e gueɗe goɗɗe nan coomi hen ha heewi ɗum noon ko ɗum jinɗen rentinde dendagal ɓaleeɓe Mauritanie won gueɗe eɗen poti salade ɗum eɗen poti jertade wonko natani haqqille wonko deƴƴata e haqqille wonko neɗɗo foti jogade jeer ɗum ɗo wonko woni caggal muɗum wona yurmademo saabu neɗɗo biyo a jaaka e leydi kaɗomo winditade keptowo leydi ma arani heɓta leydi ma on kay o yurmata kom on mbiyoma fotani hodde ɗo on sa sikki on kay ɗande o yurmata ko mo nden noon alay saago mbatten haqqillaji no fewi ko waydani hen mbatten haqqillaji caloɗen so jomumen gadde men SADAKuji baɗi ni caloɗen ñamde mbeɗa yo naw to jiiɗi fof yo naw kono enen kam en ñamata ɗo SADAKuji e ko ɗum hande eɗen mbawi wiide ñallal ngal ñalli ko ñande hono Mawnde woni aljuma en hawre lewru en hawri ñande jeeɗiɗi lewru morso ujunnaji ɗiɗi e nogas tati woni 7 juillet 2023 to banggue konngol ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou won fetere pinal ɗum noon on calminama ha lawdol ngol ko ɗum noon jinnoɗen jertinde bandiraɓe meɗen fawade e yimɓe hewɓe nelduɓe en hitowoji e nelduɓe en kadi hono vidéo to banggue SADAK o e yidde haalde yen kaalen miijo men ko ɗum woni hen miijo meɗen ɗum noon en calmini bandiraɓe foof eɗen ñaago ɗumen yo jomiraɗo hokku en kisal hokka leydi Mauritanie rewde lawol ha ɓesgumuji muɗum fof mbawa yitade e gonka muɗum e gonal muɗum e godal muɗum on calminama yo jaam Allah kisal mumen nden ko woni moon